Banndiraaɓe, heewi ko yimɓe paayɗi kinɗe e leñol. Leñol koko jogii ɗemngal, jogii pinal muɗum keeringal. Tawa jeyaaɗo e nde ɗon hinnde ne haala ngal ɗemngal, ina jogii kadi fina tawa muɗum keeriiɗo. Tawa ina heɓtinire pinal leñol mum e fina tawa leñol mum e neesu leñol mum e ɗemngal leñol mum. E nder leñol noon ina waɗi ko wiyetee ko kinɗe. Kinɗe pawi koye feccude golle, ɗum woni fecciram golle. Fulɓe kam, hay so tawi wonaa aynaaɓe adiiɓe kam, innde mumen bone ngaynaaka. Nde wonnoo ɓe ngaynata ko daabeeje, ɗum woni aynooɓe daabeeje. Ɓe mbii marooɓe daabeeje. Kono ittataa golle keddiiɗe ɗe kadi eɓe mbaɗa ɗum. Ko ɗum waɗi, banndiraaɓe, kinɗe ɗe eɗe ngoodi. Kono ruttitii kadi e nder kinɗe he kadi ɗe peccitii, ɗe mbaɗi cuuɗi. So tawi en ngartii e hinnde aynaaɓe walla aynooɓe, ina jeyaa heen haa jooni cuuɗi fulɓe keewɗi walla kinɗe fulɓe peccitiiɗe woni kinɗe tokoose. Ko wayno wiyde worɓe walla wolarɓe e woɗaaɓe e ururɓe e jaawɓe e raŋaaɓe e cuutinkooɓe e nduyeeɓe, jasarnaaɓe en, jenngelɓe en, laccenaaɓe en. Hono noon e hono ɗum e hono ɗum, yirlaaɓe. Mi sikki on ɗeɓi faamde ko njiɗmi haalde. Mbeɗa jubbana mon tan seeɗa e hinnde nde ɗo wiyeteende hinnde wolarɓe. Nde ɓuri wonde noon ko ga e nder Mali e seeɗa e keerol hakkunde Mali e Mauritanie. Ummaade diiwaan Kinngi he yahde to ɓe mbiyata to Bakunu, yaari noon haa yetti leydi worɓe, haa joofi heen Segu seeɗa. Nduɗo suudu fulɓe wolarɓe ma mbiyen hinnde wolarɓe. Fulɓe wiyeteeɓe wolarɓe ɓe ina kadi noddiree saybooɓe toon e diiwanuuji Fuuta e nder leydi mbiyeteendi Senegaal ndi. Ko toon ɓe ngiwri rewrude e leydi Mali to wiyetee Mande. Caggal nde luure njoli hakkunde maɓɓe e laamɗo mayri ina wiyee Samba. Ndeen woni nde ɓe peri e ndiin ɗoon leydi, tawi cuuɗi maɓɓe ko nayi ngonnoo. Ɓe carondiri heen suudu wooturu wonnoo ko joom galleeji en njoyo iwɓe e geɗal Mbolu Makam Hammadi Bogoli Da Maham Almaami. Ndeen hare nde waɗi, ɓe kucci e nokku biyeteeɗo Diko, to Arɗo Yabel e nder leydi Gajaaga. Ɓe ngarti to fulɓe yaalalɓe woodnooɓe e diiwaan Jaara. Anndi waɗiino laamanteeri mbiyeteendi laamanteeri Jaara, tawi kadi ko ndenndaandi. Jomaandu Jaara ko yaalalɓe laaminoo ɗum, Teŋella Geɗal wonnoo arɗo laaminooɗo ndi. Ormankooɓe njaniino e renndooji fulɓe tawetenooɗi e diiwaan Jaara. E yonta tolniiɗo e 116ɓirde, renndooji fulɓe ɗi pusa. Caggal pusgo cuuɗi fulɓe ɗi, wolarɓe ɓaarti Saahal diiwaan Bakunu, toon to ɓe tawtoyi fulɓe worɓe e safalɓe. Daarti ɗi noon kolli wonde ko Maham Boli woni mo wolarɓe fogoti e baga baga ngiwe muɗum. Miñii ko ina wiyee Almaami woni njaatum fulɓe wolarɓe woodnooɓe e Jeebugu e Palol e nder leydi Bakunu. Dental wolarɓe manngal njehii to wiyetee Jorbewol e gardiiɗo maɓɓe ɓiyum Maham biyeteeɗo Buu Mande. Nde ɗum ɓenni haa caggal muɗum, ɓiyum Buu Mande ina wiyee Sambunne ari to wiyetee Ñaami Sere Jaara, hoɗi ɗoon. Ɓiɗɗo mo Sambunde biyeteeɗo Muusa yehi hottoyi Jumaara e nder falnde Jeema hannde. Ko e nder hare hakkunde wolarɓe e fulɓe jaljalɓe jeyaaɓe e diiwaan Segu, Muusa o waraa e sere wuro wiyeteengo Gumbu. e nder falnde Nara. Muusa ene joginoo ɓiɗɗo biyeteeɗo Mammadu lomtiimo. Oon ne nde maayi, lomtii ɗum ko ɓiyum hono Hammadu ganndiraaɗo Yaladi. Ko oon dañi Mammadu Giɗaaɗo, ko oon kadi dañi ɓiyum, lomtii ɗum ine wiyee Sammburu. Oon dañi laamaade duuɓi 60. Hakke e darja Sammburu e nder yonta mum woni sabaabu safalɓe hoddiiɓe wolarɓe ɓe mbatti noddirde kala pullo bolaro Aalel Sammburu, ɓii Sammburu, ɓiɓɓe Sammburu mbiyen. Fulɓe ɓe mbatti noddirde yoga e wolarɓe Sammbooru, walla ɓe mbiya Sammboriyankooɓe. Sammburu o dañi ɓiɗɗo ine wiyee Mammadu Bolaro ganndiraaɗo Buya. Ko oɗo Buya wiyetee woni mo galle laamotooɗo wolarɓe Bakunu iwe muɗum. Nde Buya maayi, lomtiimo ko ɓiyiiko ine wiyee Bubakar. Oon maayi ko to wiyetee Tuldori, sere Murja. Ko ɗoon o ubba, yenaande makko nani ɗoon haa hannde. Kono omo joginoo ɓiɗɗo ine wiyee Sammburu. Ko oon lomtiimo e jappeere caggal nde o wirni. Oon nde maayi, lomtinaamo ko ɓiyiiko, hono Mammadu Sammburu mo Faalilu Bakkari. Mammadu Sammburu mo Faalilu Bakkari lomtoyi jooɗinooɗo e wuro wiyeteengo Hoforo e nder Bakunu. Ko adii nde o hottata Kinngi. E nder jaggitere kareeli Ama Sayku Umar Taal, ganndiraaɗo laamɗo juulɓe, hakkunde hitaande 1862 haa hitaande 1890, wolarɓe peri kucci hedde Segu, woodi heen ko yehi Maasina. Ko adii nde ɓe kottoyta Wagadu, Saahal woni rewo Nara, toon ɓe kuufoyi diiwaan Keybaane. E ngoon wuro wontoyi hoɗorde gardiiɗo maɓɓe hono Faalilu Bakkari. Lomtoyi Faalilu Bakkari ko ɓii baam makko ene wiyee Alfa Suka. Ko kanko yantondiri e seernaaɓe sooninkooɓe Gommbu, safalɓe Wulaar Mbaarik en e bamarankooɓe Beledugu ngam haɓtaade tuubakooɓe Faransinaaɓe arnooɓe teettude leyɗeele Afrik bannge hirnaange. Ko heɓaa e ɗereeji binndirɗe tuubakooɓe to Ñooro ngo jeeri, Fonds ancien des archives coloniales, le Fonds des anciens des archives coloniales, ɗi kolli wonde Alfa Suka fellaa ɗakko ko hitaande 1899, te felli mo ko Faransinaaɓe walla e yamiroore mumen. Ndeen woni nde Sidi El Muktar, Sidi El Muktar ɓurɗo anndireede Alfa Boli, lomti e ardagol Fulɓe Wolarɓe, ko colonel Archinard e hoore muɗum rokki mo yamiroore yo Wolarɓe ngartu kotta e ndiɗo leydi wiyeteendi Bakunu gila hitaande 1900. Ɓe koɗi e leyɗe Folon en, Kolon en, Wolarɓe jeyaaɓe e cuuɗi Barinaaɓe fittooɓe e ferooɓe, ɓe mbi Feresɓe, keddi Murja ina njantondiri e Bamarankooɓe Segu. Ngam dartaade jaggitooɓe Faransinaaɓe, ndeen ɓe poolaama, ɓe njantiroyi ko e leydi Miyanga en, woni leydi Mengaaɓe, hedde diiwaan Kucaala. Ko adii nde ɓe ngartirte e dow waawnere haa e nder leydi Wagadu e les laamu Wolarɓe ngu Alfa Boli, ko e hitaande 1915. Ɓe njuɓɓini laamu maɓɓe, kamɓe Wolarɓe ɓe. Fulɓe Wolarɓe peccii e galleeji nayi mawɗi. Baabaaɓe, Soosooɓe, Barinaaɓe e yetteteeɓe Jal, woni Jaljalɓe. Ɓe peccii ko e cuuɗi 22, hono nii. Suudu heen wooturu ko Saybooɓe. Ɓeen koɗi ko Fogoti, Baga Baga, Jeebugo e Palol. Suudu ɗimmuru ndu ko Digilankooɓe. Ɓeen koɗi ko Demba Sigila. Suudu tataɓirdu ndu ko Dembankooɓe. Ɓeen koɗi ko Mammari Bugu Dembankooɓe. Suudu nayaɓirdu ndu ko Maaligankooɓe, ɓeen tawetee ko Folon. Joyaɓirdu ndu ko Carki Fallinkooɓe, ɓeen ngoni ko Demba Marka. Jeegoɓirdu ndu ko Taaraaɓe wonɓe Demba Cerkitara, e Jallaay. Jeeɗiɓirdu ndu ɓeen ina tawee to wiyetee Dilli. Jeetaɓirdu ndu ko Saare Yarankooɓe, ɓeen tawetee ko Dilli e Baka Baka. Jeenaɓirdu ndu ko Jalluɓe wonɓe Dilli e Fogoti. Suudu 10 ko Aadiwankooɓe ngoni ko Palol. 11ɓirdu ndu ko Wuwarɓe, Uwarɓe Gannda to Baga Baga. 12ɓirdu ko Moojankooɓe to Baga Baga ngoni. 13ɓirdu ko Cooriftinkooɓe to Dilli ngoni. Suudu 14ɓirdu ko Cumalankooɓe to Ganki Koɗi. Suudu 15ɓirdu ko Tooroɓɓe, ɓe ngoni ko Karankulle Tooroɓɓe e Welingara e Kaalumba Fulɓe e Jeebugu. Suudu 16ɓirdu ndu ko Dooreyankooɓe wonɓe Mamari Bugu Dooreya. 17ɓirdu ndu ko Ferooɓe, ɓe ngoni ko Mamari Bugu Ferooɓe e Kanika. 18ɓirdu ndu, ndun wiyetee ko Tiitooɓe, ngoni ko Soobugu Sooya e Mori Bugu. 19ɓirdu ndu ko Bolinkooɓe, ngoni ko Kaalumba. 20ɓirdu ndu woni Aanaraaɓe, ngoni ko Dilli. 21ɓirdu ndu ko Sallaaɓe, ngoni ko Jeebugu. 22ɓirdu ndu ko Komogankooɓe, tawetee ko Kaalumba. Ko ɗum ɗo woni cuuɗi Wolarɓe, banndiraaɓe tedduɓe. Ko jubbannde seeɗa tan haa paamon holi wonɓe Fulɓe Wolarɓe. Ɓe ɓooyi noon e ndiɗo leydi diiwaan Jaara haa e nder Kinngi Jaawara, haa e Bakunu, haa huunde e nder leydi Moritani. Ko ɓuri heewde e maɓɓe kam ko aynooɓe, ko jaargaaji, ko arɗooɓe, nganndi tan ko njahoori, ko ɗum ɗo ɓe ɓuri yaarude haa e ñallunge. Ɗum noon ko musidɗo mon, sehil mon, giɗo mon, Basiru Amadou Tidiane Ba, on njaaraama.